Parce que so mi timmi honnêtement yewtanno ɗo haala. Piiji ɗin fof no timmiri lan, kono no woodi ko manki. Kono ko manki ɗo, naa mi wata waɗande ma. Ko an musi wata waɗande ɗum hoore ma. Ko nden huunde mankude noon mi faala yo wonanan sabu ɓay ko lotto ɓen an. Wallo. Ɗum no goonga. So a yii hannde ɗa ƴettimi baaba, ko baabaaɓe ma en heɓiima law. Ko ɓa ɓe heɓiima law. Si waawda argol inna lan min kadi a ƴetti lan baaba. Si tawi hawruno jooni baaben ma heɓaali ma law, tawi alaa haqqila wa tan wonangol. Important jombugol ngol no. Hannde si a jombiɗa wonde ɓeyngu ma, élève jo ma yawataako ma. Wonɗo quartier ɗo yawataako ma. Sonnaajo yawataako ma. Hari fof kañum respectu ma. On haqqille ko heɓuɗa ɗon ko haqqille nafaaɗe. Idée nafaaɗo ko mi wolano ma neeɓi. Kono annde goɗɗo ko neeɓuɗa mo waajagol, so waajaaki hoore ma har no manki. No gasa a yiya taskiji haa tawi vraiment wongol e ɓaawo ɓeyngu satti ko. Yi ɗum no important. A yi lorra mum o. Ko ɗum wasi kono ɓaano a arti han. Mi innaali de mi jippinante kammu ngun. Ɗum ɗo mi waawata. Kono darnagol ma haa jomba kala jiwo mo faalɗa ko hoɗo ɗo. Woni ko malaaɗo on, woni wonɗo o wonɗo, wi'u tun ko oɗo faalaɗa heɗoɗa. Nani? Ko laabi pos tawete. Inchallah. A faami? Ko mi tori ma, mi jeeju ma, kala mo jombata, ta jaɓu tun wona dewle, har ko dewle bonɗe. Ɓaya anu sa jaatike jiwo si jombuɗa, hannde ka teddungal wonta ko. Taw yehi haaju a hoore. A sikke kono yiidir ɗon no hara mo yehi waɗa suba tun. Ɗum koye ɗuma on nan. Hay koye ngoor. Hey, fuftata ko kala ko faalaɗa, wowlana ko mi wawi waɗe. Nayi. Awa, jooni 16 heures ɗo meɗen mari éducation civique. Ɗum e pay ɗum. Civique o nono moƴƴi, civique o no moƴƴi. Si hoore ma no wayri, hoore an nden no tumi, kono an kadi hoore ma nden. Tenɗi, tenɗi kadi no heewi ga, tan seeyi. Ndaari. Fano ɗande ko, ɗande ko mokkitenɗi ko hoore. Lawɗi ɗande on no neɓa. A ñaami. Kamɓe mi wiwete mi ittali ko yan kamɓe. Mi jokki yanki mi wayri mi ñaam, yanki mi seeyi. Ay, law ko yo Allah wallu. Ndaara mi, ndaara min jaaje ɗillo gani lan sonjude mi annda ko no Allah wallirta en ɗum ɗo changeana en nan. Fiyon no yiɗande on wonirɗen ko suudu en o hiɗen sonji na ñaamugol na lootagol na ɓornagol na fus si wona yangi piggal e yibbeede ndiyam. Min ko min natama. E piireede paɗe e buriiɗi, ɗum ɗon tun. Min ko min natama. Ko yiɗa wo ko yan honni. A faami? Hannde ko hoore leydi ɗo, si woni yan alaa neene baaba. Kala tagaaɗo ko yiɗi, ko yo muñu. A faami? Ko ɗum min natama, a nani? Si a hulla. Ta hullu, ta hullu. Ta hullu, ta hullu. Ta hullu, ako, ta hullu. Ta hullu, selu gonɗi, gonɗi fus nafata. A nani? Selu gonɗi, fus gonɗi nafata. Ay, gite maɗa ande kay, ay, min gite an ɗe no wojji ni, hande ñande ko e piilan ko. E fina mari ko mi haalana ma, jooɗi ɗo to. Ko fii monsieur men. Monsieur men ko école an fii. Monsieur de daɓɓo ɓaleejo, hono daneejo on. Voilà, yimɓe ɓen tigi. Woni laabi ɗiɗi ɓe darnude lan ko hoore laawol. Kono ɓe anndi ɓay min susta. Ɓe darna ma fiyo non. Ko ɓe faala lan fii dewgal. Honno? Ko ɓe faala lan fii dewgal, kono ɓay no yiɗa anndi neene. Neene honno? Yalla hey kan anndi ko mi watta. Si ɓe lanndike ma fii jombugol ma, min ɗo si ko min, min mi jaɓay hakkunde ni, Allah min. Si ne. An ɓeɗe jooni sa jombaama, a waaway sortagol ton, walla ala min kay min sortoray. Ko faa ɗum mi gayni sonjaade. Ko fii ɗo neene, ne, kadi mi jaɓa. Ko fii neene honno, kere wo bappa men alaa. He, iɗa anndi noon bappa men sustaani en, an tigi de. Oh, bappa men le, bappa men no mari doole de. He, Allahu akbar. Tani kono faala, fiyalla jaɓu jombeɗa. Ndaari noon ɗa wullirde. A wulli gondiini ko gite ma, ha? Ndaa ɗum a ɓawli mik. Jooni problème alaa, nanu monsieur Damnilan. Nden ko woni ɗo men. Haɗi yaa ko makko. Yee, mi yaa toon. An tigi ɗi ɗan ɗin en liiraaka. Liiraaka ɗo no, yow, yow, ɓaa ko fii dewgal o lanndi ma, yaa en na yo jombe. Oh, ye, acca, o darna lan koore laawol, non mi yaa. Kadi, o, oye. So ronki no argo ka o darna. Haray. Oy ilan tora. Allahu akbar. Jambima he. Mi ñaama biscuit, chocolat e bonbon. Mi moorama mi itta tenɗi ɗin fof ko hoore ma. Tenɗi ɗin no soodi. Tenɗi waɗi ko hoore ma. Tenɗi fof no waɗi. Musude lan kam moƴƴere. Hannde mi ñaani ke mi ro. Jaaje yo. Tunani lan anndi ɗa wona e mango ma fijen. Miɗo anndi mi eggitiino ɗum fof, jooni fijen fof ka. Ay, ko ɗum koy. Hannde wari kidi jo ka. Ay, anndi noon sa perdi to mi deeɓinte, anndi ko ɗum woni. Ka. Ah, mi waɗi. A fanɗi. Anndi noon jooni ko no watte. Anndi o tantijo mo woyi lay ɓannde ɗa ñaddana en koose ɗe ñaami. Mi fira nden mi yewoyey toon. Parce que depuis bimbi a ñaamaali. Sel ɗon, sel ɗon. Ah, si ñaami. Anan. Wona on laali en. An kam men goyta sondiɗo. Ay, accu kaani ngo yeeso ma ngo o woyi. To wullu, si Allah. A ta wullu, fampi. Ani. Ta wullu, fi Allah, ta jokkan wulli nanande ka accu. No, ta wullu. No, accu. Nene Bobo, miɗo anndi ay. Oye, o change ɗum ɗo. Ko Nene Gulmite, wona Nene Bobo. Change ɗum ɗo taw go'o. Ene, mi faalnoma landude, ko honɗum ɓurɗa faaleede? Ni ni ko fewnduɗa ɗo. Jooni, a keerani jama on nayi rew ka tande maaɗa. Ɓikkoy won koye wonduɗa e mum wata jaalika. Mi nelata ɓe, hay haaja yana e maɓɓe ko problème. Ka sikka ko jiidi ma ni. Hein? A jiidake e gooto e maɓɓe ɗon. Galle nde wonɗa ɗo nahan, ko men accirma ɗo, ko ɓaya ala ko yaa. Kono na harno jama on fof ka nder misin nden, hara famondirtaake. Ha min mi ɓeydima wulde. Joni na ɓikkoy koy won, a letti ɓikkoy ka, ɓikkoy ko woni lette. Joni ko arno kadi ma feƴƴa ɓe kadi on da yana. Joni ko yimɓe men ka miside. Nde ñande kadi ɓeyni wo ma salli kadi ko ɗo yanduɗa e salli. A gontuma wonata e haqqil. Ma hontuma wonata e jamamu. No debbo wayata ɗum. Debbo wayata ni few. A gayni. Debbo wayata ni. Wi, a gayni. Sans on jikku ma ɗon. A gayni. Min mi siwa gaynde. Honto pay koy ko woni? Halli, honto pay koy koy, ha janno yane maɓɓe. Aɗa ko somo budde kine no tayɓe jooɗi to. Hmm? Yurni de budde kine ɗo ɗaade tayɓe to. Min ko pay koy ko mi landi. Ko ɓen ko tan ɓen mi landi fi mum. Ko ɓen min kam woni fi mum. Acci. Ko wonɗa worto wardannaɓe ɗo kon fof. A sukkude mi woni. Ka a sukkude a darju. Hi? A sukkude mi hule. Jere an ka hombo. Hala mi anndu ko mi hombo. An ka hombo. Min ko moodi ma muyni accanimi. Moodi ma muyni accanimi. Accanimi. Anndi noon. Ha mi wilande ma. O liti ko muyni accan ma. Ko enen muyni ɗi. Ko enen muyni ɗi. Anndi min ko saba jom. A gayni wolde. Anndi ko saba jomiraɗa ka tande ɗo. Bonni sabu. Ni? Bonnu sabu. Mais. Ni. Awa ittande ma hannde. Ittande ma hannde. Ɓiɓɓe ɓen, mi faltama ɓe. Ɗon ko goo. Ɗimmel ngel, galle ɗe mi hokkima lewru. Ɗaɓɓu ko wona mi hetto ɗo. Ka fof jooɗi ɗo. Mi wi ɗaɓɓu ko wona mi hetta ɗo. Ɓiɓɓe ɓe ko ɓen mi humpa. Ha lewde ɓe. Ande, mi nane ɓe wiya. Mi Lanɗo on ñaaɗa. Ko batula on ñaaɗi. Bonni sabu. Ɓiɓɓe ɓen ko ɓen mi falta. Holla hoto, haalna on ɗo ɓiɓɓe ɓe woni. Min ko ɓen mi arani. Ko mi haala ɗon watta. Mi wi, ɓiɓɓe ɓen mi arani. Galle ɗen, mi hokkima lewru. A wi'i ko a naafigiiɗo, ka siikotoroojo, ko yawɗa ya lummina. Ɓen ɓe Accu hannde sella. Teddungal ngal hakkunde men fof hay Accu hannde sella. Min la wiide no. Faami. Ɓen no jombane haɗa ka galle ɗo, hari ka addiima wonde to Min ɗo. Noon wonaa noon jombira. Sa nani mo alaa dimankaaku, ko an woni alaa dimankaaku. An ka? An, ko an woni alaa dimankaaku. An. Min wonaa an jombira naatɗo. Ni wona an jombilana. Min ay tenge ma nde. Ko dammola yeeya, ko ɗum waɗata tenge ma nde. Sa accu ta waɗu mi wolani ko. Ta waɗu mi wolani ko. Ay, si hoore ma. Mi wi ta. A hesita wolgol ɗum am. A hesita wolgol hakkunde ma e Allah. Non, ka fa layi. Wolu ko. Ko hokkude joni ma tere gunda ɗon. Bam. Ye.